Alhamdulillahi rabbil alamin. Do weeli on oɗo teranga o immi Makka o ari o idori commune Gacci sabu enen fof ɗen gandi commune Latmengo Djiya kono ɗum fof ko in teranga mbo feccani en donc noon ceerno la commune de Gacci par ma voix ɓe beltima ɓe ñaganimama ɓe parnima o teranga mo mbaɗanɗamin joni noon mino andi programme o siwata fuɗɗo ni ceerno wino funtat salmotira e mon yiyotira e mon duwotira e mon après o hibbitoga nder en attendant sen juuli tisubar ha parɗen
ngaren programme o fuɗɗo simo fuɗɗima après yimɓe ɓe mbaɗa ɗon annonce ni no watta déroulé ɓe poɗɓe ƴettu kongi ɓe ƴetta kongi ni no in foti yaaru ha simo huuɓi après ndotiren joni noon en jii puusotiral ngal heewi wallahi ko jiggol foti noon yimɓe ɓe ɓe paama ɓe ngala sago e ceerno noon ceerno waasi dañ sago e mon sabu ko wonɗo ko protocole o ko woni o jooɗo haa sen juuli o funta kono walla ni no yimɓe ɓe ɓe kittiniri yimɓe ɓe ɓe cawari yimɓe ɓe ɓe ɗum jiɗi o wi o funtat o salmotira e mon o duwotira e mon comme ça o hibbito haa sen juuli o fuɗɗaade donc noon ɗum ko jiɗngu foti noon onon ne minen nganndi ɗo tolni e mon donc yimɓe ɓe ɓe ñaagaane après so pariɗo yoɓe njooɗo hoɓɓe ɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ɓe immori ɗo woɗɗi ɓe goppe hannde ɓe kayba ɗum ɓado enen ɓe jeyaaɓe commune Gadj eɗen e mum ɗo haa kiikiiɗe après mbaɗen organisation mo nganndanɗaa hoore ma kala jiɗɗo waɗ jiyar mbaɗenin pecce o yotto o salmotiro e ceerno si neɗɗo dañi ko weeɗi ɗum weeɗa ɗum sabu ko noon affaire o yahrata donc inchallah sen immima ɗo so duuyi ma paro hibbitto in waɗe organisé in waɗe pecce taar yimɓe ɓe puusotirani malgré ngulendi ndi kala jiɗɗo yetto e mum siyara ɗum tawi mbo dañi buuɗel mum weeɗa tawi mbo dañi ujunere mum weeɗa tawi mbo dañi ujunnaji mum nogas weeɗa ɗum donc ko ɗum woni ko gandanɗa ko kamin woni ɗo en attendant inchallah ceerno waɗa duwa bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama on bismama eɗen jetta Allah eɗen juula e nelaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wa sallam eɗen jetta seerenɓe men e jinnaɓe men en dañi hande Amadou Bale ñalade mawde ñalade nde ganduɗa hande nde windama e histoire nde windama e taarih fulɓe sabu hande si wiyama arɗo fulɓe haaɓoɓe yeehi juuroyima nelaɗo mumen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o ardi fulɓe fof mbaɗani ɗum ñalade bonde ni ɗum ko jettere Allah ɗum ko e belamma tigi hande noon eɗen mbawi wi ko wiyeteno ko fulɓe ɓe ngala gay hande no wayno en dañi gay te fulɓe jaɓino joni en dañi gay ngari noon a wawani dañ ha para mbiya a settatandi sa settani ni ndi yuwata ɗum taki noon gay men ɗi kon poɗɗiɗi settu ɗi mbawa yuw hono settirten gay men ɗi woni sen dañi ngaari jaɓen kaari ko ngaari jaɓanen ɗum mballen ɗum e ko yahata ko ɗum takata ko foola e so fooli ko en pooli o ceerno Abdourahmane ngal arɗo yagal ngal o wona ka waɗin hoore mum o tinani nde in feejete kamo joni rek ha o toɗɗa o wiya ko an yiɗi waɗe arɗo fulɓe o wiɓe onon ko woni ko ɗo e fulɓe ko woni ko ɗo e serruɓe daron kam mbiyen ko min mbaɗa toon arɗo ɓe mbi ɗum ko an toɗɗa te o toɗɗo min ko kam yeehi in ha in henti o toɗɗi ɗumin ndon wawno won kam hoore mum sabu boyin mati woni oɗo gorko joyiɗo ɗo woni Baba Demba kam yeehi funnangue hirnangue rewo e worgo boyin yiilo mo rendina ha hande mbawɗen dañ arɗo fulɓe ko ganduɗa ina wayra waɗe koye Samba Lonkan Ba on wattidi won arɗo fulɓe ha ina yetti e ceerno Abdourahmane mo ganduɗa ko kam joni ɗo hande wadde nden Baba Demba mbiyen alhamdulillahi rabbil alamin ko jahannoɗa ko hande en sotti fulɓe hande ɓe jaɓino joni ko dental woni gonga sen dentani en jahata to ɗum ko dañɗe ɗo ko hande ko dental okki en in sen dendano en jaɓano en jaɓanani o mbaɗen arɗo hande ɗumen mbawa dañ wadde nden yettere Allah ganden noon omo mbaɗen arɗo mo timmi arɗo ko taki ko mbi mo timmi arɗo hande won arɗo mo waɗanno ko arde foti wat woni yahande yimɓeɓe e hujjaji mumen daranogol ɓe e sohlaji mumen ceerno Abdourahmane ko ɗum yahanno jamma e ñalawma hande ni no waɗa arɗo takani o jooɗi nde o ari ɗo hande mo wawno wi koye nder suudu o hedde to yimɓeɓe ɗum gara ɓe ɗum juuro e nder suudu he kono wi waɗata noon caggal nde yimɓe ko kam taki ɓe jinni ɓe gari ɗo
o wonata nder suudu kamɓe ɓe gona e nangue o funtat ga o huccindira e mumen face to face o joddo e mumen mo fofda e mumen o duwanoɓe wadde nden ceerno abdourahmane a jarama en jurnata kombi saabu ko mbiɗen yewtere nde fuɗɗani taw ɗum ko daɗɗudiri tan waɗi en tottat baba adama ñalel o weddo hen kombi inchallah on calminama on bismama assalamu aleykum wa rahmatullah ɓeɓe duuɓi ɗiɗi heɓe musna yaye mumen ɓeɓe duuɓi capanɗe jeeɗiɗi o waddiɓe koye ndama e ñoñali goburay kunoji kene keccaɗi gallaɗi jorɗi pusoji baari marko jengade buunaji jemma ceeji wellogo beela ko camette gaynakade kanatine aljannaji ɗi deedi no ƴiwoji ɗi campaji dewle ɗi laaceje balliɗe leydi wona balliɗo kala ɗo jagga hen kamɓe mbiyete belɗi juɗaɗe belɗi defaɗe belɗi yawman saaha foof kamɓe mbawi siilo tappaɗe kewi yaadu yawa on calminama e dawal ɗimman tabarikalla alhamdulillah ya seydi a salminama a juurama nde woni en jetti lamɗo Allah subahanahu wa taala jalla jalalu aji kamaluhu en jetti jinnaɓe men ya cheikhuna ya alhaji abdourahmane ganda dañi liggey ko alhaji abdourahmane wonno ngola kono alhaji abdourahmane o joni wonko naate e ndermo ko ceerno alhaji abdourahmane wonno ngola kono ganda joni wonko naate e ndermo ayi mi fulɓe ɓe darorima gaga caggal ga si tawi no hande tawino hande immima hanki ari hakkude ɓe mbaɗi soro moro ɓe mbaɗi dunde moro fiɗa tokke woni beɗen fila dettengal ƴuñi wona piigal jamdi ɓaleri sagata ɓe kooti e dow pucci hirkeji ɗi ɓitti pucci ɗi ɓe ɓetti feɗɗe nangi lagame ɗe ɓe kaɓɓi pucci ɗi haɗi ne heyreɗi ɗi cuuli tati ɗe gaccitita ɓe muri e dow ni kure ɗe mbaɗi soro moro ɗe mbaɗi dunde moro fiɗa tokka wona beɗe fila dettengal ƴuñi wona piigal jamdi ɓaleri sa yejjitima jiiya fulɓe nden fa tabarikalla alhamdulillahi hono on mi baɗirawam haaliɗo joni haala mawka o wi ganden ko dañɗen ganden ko jiiɗen ganden ɗo ko dondiɗen ganden mo dondaniɗen ganden to dotoytoɗen ganden ɗo ndeweten so wona ɗum ko jullare kawreten si tawi a anda ko dondiɗa a anda mo dondaniɗa a anda ko dotoytoɗa a anda ngol ndewata ko heɓata ko satalla heɓatna jarditi ko long wiye yani kono alhamdulillahi rabbil alamin jettoje godani Allah joni kam Allah totten alhaji abdourahmane kame wondude ardiɓe mum sayida ceerno alpha ɗo ardi ɗum ɗo o gorko yetti so ɗo ardi ɗum ɗo ono ar nde mbiyami jawlo wuɗɗa hayno ɗo ardi ɗum ɗo e ɓeɗo helifaɓe foof on jiya affaire o mo darima heddi noon neɗɗo o ko wawanɗa ɗum ko ƴakkana ɗum kono ko heddima ko moɗgol e goddol he ko kam si tawi enen en daari ko Allah okki en ko en potat andu hoɗo tegɗen koyngal men kono ndesan ko bonnanno en fof ko min minagu ko leñol leñagu ko seeɗagu ko kaarigu ɗum ɗon yakkat leñol Allah simba waɗa e neɗɗo hunde o lamdaki yaye mum e baba mum Allah simba waɗa neɗɗo e hunde o lamdaki duuɓi mum seedi mata baba ko kisoy kono oɗo so jibini lamɗo ko wondi Allah e ɗum seedi mata yumma ko jahannoɗo mbo yeloyo kono si tawi Allah waɗi ɓiɓɓo o waɗama barke Allah ha jaka ɗum nden ala kulli haalin eɗen gandi hande gorko gardiɗo leydi ndi biyeteɗo jomay oɗon laaɓana koye mon si tawi on nani sare nde baba mum ji min de mi nanani nden eɗen paama hay chef de quartier o wonano ko ɗo jibini lamɗo o woni président de la république sénégal si Allah totti neɗɗo jiyab ko dosɗe tati ɗe nangi asaman o ha mo yanata ko dosgal anduɓe e dosgal alɗuɓe e dosgal lamɓe ko ɗeɗo nangi aduna o ɗen dosɗe sa yiɓe jaggat ɓe ganda ko ɓe goni ɗo saabu kala leliɗo suudu mum wi debbo o nangu damal ngal fongal uddangal yelo ɗon ɗano ɗon haydara tawani on toon wonɗo gorko dari hombo dari on ko lamɗo camre en ma caggal Allah nden si tawi enen si tawi gandu ala men o andinen ko taki ko Allah jippinen e ndi leydi ala ko Allah addino windede nde sona jinneji e yimɓe si wona ɓe ndewɗum si tawi ceerno ala o holluma Allah o holluma nelaɗo Allah o holluma ɗo teɗɗa koyngal ko majjuɗo gonata sa majji hoɗo pewɗa jayru nden si tawi no alɗuɓe ngala ɗoɗo kawruɗen hande wallahi lajim wonɗo rewɓe dari wonɗo worɓe dadi heɓe timi payane nayi ɗi mbarama beyɗi mbarama si Allah lamɗo jaaɓi sen kawriɗo galo ala mayde foɗata en ɗon heege nden en jaɓanta ɓe tato si Allah totti neɗɗo gandal en jaɓata si Allah hokki neɗɗo lamɗo en jaɓata si Allah nokki neɗɗo jawdi en jaɓata ɗeɗo gueɗe tati siɗe nangi giƴirawo son kawri ɓortu pareɗe son kawri mbiram grano mbaɗɗa sa yawi lamɗo o
o ittay laamu mum he o lappuma tay o non ngiri kabbuɗo hoore mum ha tiiɗi o lappi hoore mum boli tati o wi sowa so wima mi lappannami haɓɓuma kadi adani hakkilla gumatay nden galowo so dañi ko dañani yimɓe ɓe fof wasɓe ɓe yo dañɓe ɓe fof mo kala mo andi dawole kirlol kono ɓeɗe Allah totti jawdi ko kamɓe dañata to sen ngala jawdi en jahata ni no comci ɗi goni farata e men ko noon jawdi ndi woni farata e men comci ɗi cuuri en jawdi ndi kam ɗi fajanta en haajuji nden anduɓe wonde ɓeɗo fo Allah jarama ɓe jarama tabarakallah yo en jaɓanɓe saabu miɗo andi heɓe ɗo e jeeta eɓe jiiɗa sah mi innaɓe kono ñande fof a ñalade Alhaji Abdourahmane nde dari ɓe mbi Alhaji Abdourahmane arda ngaari naggam nam heɓe ɗo e jeeta e heɓe kam daara mino ɓe laara mino andi ɓe jiiɗaɓe yinne ko saabu Allah e nena ɗum tagi ɓe mbaɗin kono wallahi tabarakallah alhamdulillah hay goto yahani ɓe keddi caggal nden alhamdulillah tabarakallah jettoje godani Allah Alhaji Abdourahmane min jetti Allah min jettima min de minoma yetta ha yeeso Allah sabu miɗo laaɓana hooram sa haɗa yakkaw adama ko gandal ma e jamde ma e needi ma kono wallahi min miɗo andi ñalel jiɗi ɗon kam on jiida yumma sakka baaba ko needi ma tan waɗi ɗum nden alhamdulillah tabarakallahu kala tinɗo ma tina ɗum ɓiɗɗo adama dañi tan ko tinɗo ɗum sa siwtidama e neɗɗo o tinanima haydara heɓdani on ko huɗo ko jiiɗon hikka huɗo rawani ko jibini ko reka huɗa wawa dañ rek huule ɗe ñama hen ko ɗum rek huɗo jiide huɗo ko huɗo heewa rek nden kala mo tinanima haydara heɓdani on nden alhamdulillah tabarakallahu Alhaji Samba Albarka ya seydi an gani jol juuɗo jam juuɗugo andi ɓiɗɗo adama waaji o nde wari nelaɗo o wi ɗum Mouhammad o wi labeyka o wi ɗum waaji waɗani kam teddugal mi anda ko joɓat min o ɗum kana ala hakkille ɗemgal so ɓe kawri kalayi lewru korka fof darindu to karam woni e Basara Kaba ndaw ko woɗɗotiri sa waɗi oto e sa ari toon tan a ɓeydat e sal walla hotata e damal ma galle he darotoɗa mbiya suukara adama lewru korka o ha ñande julde sukaɓe siɓe ngari ɓe mbiya baba hoɗo suuka o wiya ɗum bonok ha rewɓanɓe joom suukara mbiyatma nden alhamdulillah tabarakallah Alhaji o wi o salmini ono juuriman o laari jammon o yi dendal mon joni noon tabarakallah alhamdulillah Allah si okki neɗɗo diine okki ɗum hakkil accanani ɗum haydara leƴƴi ɗi fof ɓe kawri ɗon ɓe kaali fulɓe mbi kala ko mbawɗa dañ sa ala ko dañɗa sa dañi Allah a woni gala noon sa waasi Allah waasi sa dañi Allah a dañi jolfuɓe ɓe mbi ko am yalla yalla e buur ko ñakka yalla yalla e buur nañ fexe ba am yalla serraɓe mbi o jeganga roog refuyal o jegange roog refuyal sarakulle ɓe mbi maremu ya Allah wutu Allah banayi ama Allah wutu Allah banayi bamarankoɓe ɓe balimaw ngoya Allah soro Allah keleñe ite Allah soro Allah keleñe moko ɓe moko awso Allah bolode bari Allah keleñe balimaw bela jelemma en ko laccani hay goto nden fo tabarakallahu fedde ma darima fasoɓe ma darima bandiraɓe ma darima sehilaɓe ma darima toujours noon minoma haalana konngol gotol ha e ɗiɗi accoɗi hakkille wota yahaɗa an tan yahdate yimɓe ko Allah tottuma in si tawi no neɗɗo moƴƴino ɗo ha o ala gaña ko nelaɗo on anno ha hande mo dañi añɗa a muccata hen sa funti galle ma o futuro mo andama yima ɗon so ƴattimama deɓɓude sa yettima mbaɗa bone de sa ƴattama ha joptiɗa ha ko ɓeɓe jimi ɗo nani nden de mbaɗa bone nden de ƴattore wontan ma jaam sa ƴattama deƴƴu saabu nde caggal ma o allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim mi salmini on goto kala inde mum e yettode mum mi juurima on kala biyowo mbimi e mbimami mi salmini ɗum mi juurima ɗum ko tardement rek nanguno kam kono bila subaka mina e bolol garal kono ko jiɗata hunde fof kono Allah ñawri jottagol ma rek wonata mi salmini sernuɓe mi salmini fofen mi salmini talibaji ɗi min noon komi nalanke kono komi talibe Cheikh Abdourahmane kam yiɗani kam hoore mum jiɗanmi ɗum hooram mina on ñagano onon fof balɗe juɗɗe e battane moƴƴe mina on salmina mina on juuro mina laara jammon mina on weeyo jam wonɗo gonɗon haala noon welani weeɓani si feewi gandon koto Allah si wonima gandon ko neɗɗo waasi mat kono ko mati ko rek panditimi hen Abdourahmane minen ma dekka juuɗe minen fof minen caggal ma sa wi min mbaɗe min mbaɗat sa wi min gacce min gaccat
min noon garanmi ɗo ko leñol fulɓe fof min hannde mina waawi komi kaaɓoowo sabu saare moodi ɓooy ɗon jibinaami haa taannumi ɗon nde ngarat minen kam mi jokkotiri kore jam wono ilo wuuri o kam sahi mbaɗanamin toon minen koye amen fof présenté wonde no mbiyanamin ceernuɓe min juurimaɓe min ñaagiima du'a eyyi no wayi fof mi salmini on mi juurima on mi laari jam on mine jam wonɗo gonɗon yaa ko Allah yiɗi nelaaɗo mum mbay no wayi fof mina salmina président Mbay Ali Thiadji mina salmina fofen sa limi noon a juumat sabu khalifa amen mboɗo minen hannde no wayno Cheikh Ilo Mbay woni babirawo amen woni mawnirawo amen woni fof amen ɓe fof mi juurima mi salmini on Mbay Sow min on beltani par ce que min jii darde nde dari ɗon e neɗɗo minen on mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah minen jogii weltare mawnde dow ngal kawral minen jogii weltare mawnde ne dow o teranga mbo ceerno Abdourahmane arɗo fulɓe teddiniri minen komin Ngathie Nawdinaɓe eyyi minen jogii weltare kadi fedde fulɓe haaɓoɓe ndende keyninirami min woni Alaji Mbaye Sow min woni keyniɗo fedde fulɓe haaɓoɓe komin Ngathie Nawdi eyyi minoɓe weltano ɓeɓe cekkimi fedde nde e ɓeɓe cekkimi bureau o nde ɓe teddiniri kam nde ñalande ɓe mbaɗin ɗo ɓe jiyami ɗum koyen teddugal manggal minen hen jetta Allah minen hen beltano ɓeɓe min cekkiti ɗumani minen beltano ceerno Abdourahmane arɗo fulɓe minen ɗum mbiya bisimilla kame wondiɓe mum ko wayno ceerno Ibrahima Samba en ko wayno kaw Demba Baccam en ko wayno kaw Alpha en e wondiɓe mum simi lumi rek mina wawi mankin eyyi minen on mbiya bisimilla mon mboolem tem komin Ngathie Nawdinaajo ko nangiri ko joomen ceeɓe haa e imamuuji ɗi haa e ustasuuji ɗi haa e notable ji ɗi fof ɓe calmini on ɓe mbeltanima on ɓe on mbiya bisimilla mon ɓe mbaɗane mastach tampere e o déplacement e ndi nguleendi ani bisimilla mon eyyi assalamu aleykum poten ɗon haa yeeso mbaɗen ni no mbinoɗen tan ma en gartoy hankadi kuccene yewtere he ina min ɓittinno tan arde min mbirto yimɓe ɓe min jooɗo nder suudu he min calmodirani e mumen eyyi kono si tawi neɗɗo kam ka waɗanaɗo programme no jaharata a jeyata feere ma te neɗɗo a heyninta ɗum ɗum ferguita caggal en kenini kelifa o hankadi ni no yiɗiri tan mbaɗirte ɗum tan no nde jottiɗen seeɗa haqqilo wawa toon deeƴ sabu yimɓe on ɓe ga haqqilo tawno yimɓe no feewi mi yiɗino sah jippo goto kala mi weeɗa ɗum jungo ha taw heƴani eyyi nden noon ceerno Hassane wi yo en gartan jiiden e yimɓe mbaɗen duwa kibbitoɗen to nder postoɗen seeɗa si yeehi ha isubar juula yokkene yewtere kono ko ñagotomi on hay goto wata yaha ko cawmi ko he ɓernde he ɗemgal ngal wawa in haala kono joni fof wi juuƴu doyna borom xel te ɗum ko mbaɗan ɗon fulɓe mbiyanmi wona min ko fulɓe mbimi ko mbaɗan ɗon fulɓe ko ɗum mbimi wona ko mbaɗan ɗon ngel maccungel Allah ngel wona dara ala koko mbaɗan ɗum fulɓe eyyi ko ɗum jiɗmi haala mino ñaagui noon ko neɗɗo heeñi fof wota yaha o jooɗo ha sen duniti subara ila Allah en mbaɗat gueɗe Bocar Diawo en walla en battidorat ɗe kala no hen mbaɗir ɗon minen kam minen mbawi mum mi anda Bocar Diawo noon kono komin jiɗi tan enen fof keɗodiren saabu ñalande men nde hande ko nde ñalande tariha nde aduna windata nde jippaki ha abada eyyi ɗum noon ƴerɗe ɗe fof eɗen tini ɗe konti he Allah eyyi sinno ko nagge tanno goleyel ngel musni yesre nde haande
hono en wiyete pular hande totti hande totti Allah noon sa totti tan kamne o tottat ko bela totta noon ko an tottata ha para Allah fuɗɗa tottu kono sa totti tan si Allah totti sa wi Allah tan ko kun fayakunu tan tegoto te ɗum tan tahno en immo ndi leydi men Sénégal ha to jahnoɗen nden noon mino ñaago fof en ko neɗɗo heppi fof sabu Allah yo fat ha paren yewtere eɗen ñaagone kala jiɗɗo yewtu yo acce yewta kala cogɗuɗo hen haala yo acce haala inchallah ko nafoore men tan nden noon pour mbasen ɓittin jonde nde no bete mbaɗen du'a on mo mawɓe ɓe jamiri en eyyi ko kamen du'oto eyyi mawɓe ɓe ko kamen du'anto en eyyi ɓe potti noon yamirore nde yo en du'o kono ko kamen tigui du'oto eyyi goto kala noon kam andi haajuji mum e en niyaji mum Baye wino siɗa torobo humnata toro ɗum ko kala wota fondu eyyi tawi ko wono Boucar Diaw torotoɗa dara torale ɗum patas en walla banana en ko yette Diaw wona kono Allah o ɗum huɓnani haydara hay lamɗam toro ɗum eyyi wota accu haydara eyyi nden noon goto kala o fiɓɓi heɓɓerde mum enniyaji ɗi fof Allah ko jaabotoɗo ñaagoɗen Allah humta haajuji ɗi enen fof noon nden heɗen ɗeɗen enen fof wota hay goto yaw de jawowo jabantake duwa abadan waaji o wino Allah miɗo yiɗi mbaɗa kam qutbu zaman ko neɗɗo Allah tolnoto ɗon ni no yimɓe aduna ɓe mbayi tan aduna ko galongaji ha mbiyen général député en nangam en Allah ne kadalika ko kam rek ñimtinɗen waaji onon tori ɗum Allah wi ɗum noon sa wonatin ɗum si neɗɗo wonatin arata nde saare nde o jibina o jiya ɗon o woni tawtanma ɗon o laara ɗon neɗɗo ɓurɗo o fukko martaba o metta teppere mum o fuɗɗa ina wawa won ɗum firti hoko si neɗɗo waɗi ko ɗum firti o yawani haydara waaji o arte e saare mumen ko ɓe ɗiɗo noon kono goto tan kalten kuule mum seeɗa kala o miijo kadi mi metta teppere kaari nde o nde ko pukkiɗo martaba o wiya ala pat mi laara ɓurɗo ɗum fukko martaba o woni ngon miijo tan ha ɓoyi o wi mbimi saare nde noon tawi tan ko haalde gonga yomi mettu teppere am nde min ɓuri nde fukko martaba fof en o metti teppere mum rek Allah ƴeŋŋindi ɗum e makama qurbaniya on bo o ɗaɓɓatto goɗɗo o noon kamne ko ɗum o ɗaɓɓatno o laari ɗon kangaɗo mo haqqille mum usti o wi ko pukkiɗo martaba o waɗi o metti teppere on ɗon kangaɗo Allah ƴetti kaaɗi gonduɗe ɗe kangaɗo e ƴeŋñitini e hoore mum sellini kangaɗo sabu o yaw ɗum o wawa mettu teppere mum sa wiyama homo ɓuuri jaasi saare wi ko min wota miijo hay goto wi ko min tigui ɓuuri ɗo jaas ko nden keɓoyta to ɗo heɓoyte kono ma tama aɗa gumi won ko pesata hay sinde ko guelwal libara a bonni sabu kala jakkoranoɗo ɗum yakkani ɗum noon wota jawen eɗen fof goto kala ɗemgal munga yo ñaago he ngal Allah mbimi mbaɗen fatiha eɗen fof ndulen enen Allah sallallahu alaihi wasallam ayatul kursi falaki nasi salatu ala nabi Allah humto hajuji ɓe الله لا إله إلا هو وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن أعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنه غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي
بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة واجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء إن ربي لسميع الدعاء إن ربي لسميع الدعاء إن ربي لسميع الدعاء اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا أنت خير الرازقين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين